kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum bur webde do ender leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida ari station ngaji edeka asodi gazual do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko cioda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji EDK gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama Salam alaikum bandirabe yebobe ayawo Piindi TV on calminama on njuram ngawden waddi kala yonter ardo do filande men filande bon kabruji fe divers do e tele meden Piindi TV enen yadanno emission fofe gorko mo horkajer o do saha o bone voyage ha jono so artudi to woni eno woni fofe en calminimbo en njurim te en jewnimbo no fe hande dusar men e emission o ko El Hadj Abbas Sar El Hadj Abbas asalmina mi salmit ma soxna Habsa Diallo mi salminima mi jarnima mi salmini dendangal yebi an ko bi Piindi TV timbay wonde dundu babadamu mais galma aussi timni gidu men adama job hande gonde foftere tonto horko jere gonde foftere de op men do enen e tampere adama job asalminam no fe El Hadj hande fe diver enen puddiro do fe diver kew ko ties wono tuklel dewel gorel angel wadan taw majeur c'est-à-dire du mak jottaaki sappo joy kanko non won su gorko mo yaadanno do nete legangal hunde welani babirado jon babirado jettimbo hokkim nanni beddewgal taw ko gorko goddo te kanko tukle ngel o wi ko yida no rokkande gorko hawo pari o ummorto nete suudu mak o yahum towi o yo gorka cagal mudum o jettito no reedu jon babirado porti suku gorko o do no plainte hollir wonde kanyum wadar detourner bi bingel mum ngel hakkilo nem nyaano de ha juudi to e nyaaworde de kanko jukule ngel o holliri su gorko meeda force demba yo are mum meeda tournudo hakkel makko kanko jola wela babira dum hokki bo o yida dum kanko yirku o do suku suku gorko to de tel lam kede teskam kanko suku debbo o dañan duubi sappo joy ke babira do ko force mum namni be dewgal ngal o yida ngal o welaka donc en way wiyede ko te desmo dem bo kanyum ne yetti no me makko odo saha babirado nena nena kanyum ne nyaawore nena nena rewdum plainte mu portnowo koy dow mum jogori jogori yuppade ko non adandi sahaaji gede badni en mbada kono so wadi ko jumri e surtout hande e odo saha gonade parce que adane senegal wadi ko sifindira sardi mo gananda horema sukumbu so dandi dubi sappo jitati fotani resnede wadede dewgal donc on ko dum en ja eklibim ko kon hande ko wana dum woni cadelde won cadelde hande sukabe rewbe hande dum ko ngannum wonande jibnabe sukabe rewbe hande kala en jibnade ko précoce taw ko mawni machallah no wayno fotani wayde donc sa burantinade satan a watta jawnir dum e jibnade mum wala mbata jawnir dum ni e rewbe taw ko rewbe timmubi rewbe dumin alors taw jum men jettak do net bon bangi goddo ko jibnado erreur mo tan wonde ittudi bi ko a fami orkudum garando horema dewgal taw fotani duminde on wawno funtindirde mudum ha wasi yetta do ne jun non so tawi oduminin o jitto ne dum to onu dum tulam min jidim wiide bi mo jibinda bingel maka an woni ba mum est ce que fot un dem ha ko won saha en wada ka yida ko nindi Habsa hande jibnabe hande ko jitt suka men baddu men yes kanyum men kedi tiagal donc on don problème so wadi ale sak dido resultat ngon jaltori henes sabenen ji do yetti sukabe ciusani andede nen rewe gorko saxantuma joomum en jogo ciusal ummadi gallumum en ya towe gorko won ton wono adandi Habsa den gede fof addidum ko jimnam men hande be kaldat le sexe est tellement ko wadi tabu manam ko hundi ngan horma yimbe kalta hen dum addat non so yimbe kalta dum don non addan ko ciule ngel ki yiddi yaade
andu holku won ton ne hayn sa haridum tan be tok kadi ke ya ban dum don pour en way fa system pata haridum taw wana a yaren e force en e gereban juste an ganna dum dum do ni way kon dum do modjani o do dum do stewen wado bel nyaato yatto o do age surtout jibnaabe mbasse jogade won sujet bodoji tabu hakkud mumede e sukabe sab s'il y a quelque chose de tabu tan sukabe ciusta jibnaabe ciusta dum en badade jogota tamit ciusal halande dum en des fois won tiade sen gumbi me o do fe divers o do aussi ko tonete ties suku gorko gor inni makko ko sowa emma far o wite kanko yeltidan no suku debbo go jonnon o fidi jour goto no suku debbo yo ar galle mab ko cokrude mu suku debbo non hollitim ko wawa arde hande sab burani buran sellur ko gontude hore muso joni ha kikide kanko suku gorko moni ohma ko mi ya o soyni suku debbo en toggina e moto jonu jogi ma taw o sikki ma taw suku debbo won goddo mi yahar jeewoy o rewi tiagal beedo no rewirde tiagal beedo o forsi ohma ko yane be tiagal mudum moto yani suku debbo dañ hen gañan di musidi no ummi nonde kanyume jibna mum e courage mum fof be porti ba plainte kanko su gorkaajo hollir wonde ko o teyel o anda ni mber ko on wonno e moto kon haalu laaji magdal juge o jabandu tagal mudum o fawaamo lebbi ceko do lelto e ko non bon musi hen tan ko wasde famde parce que adandi sayi kanko o woni on don etat ko gilli alandi baba malni yimo dum ni o wi so wor pele jiddo jiddo sa fili dum tan a djumat parce que jiddo ko warat ko teyata dum e sahaje no wad hunde ngando horma vraiment en way wat dum condamné dum woni ko heptima ko do jeune jotti di me hore mum ni ma miji berka kanyum gudi c'est à dire que odo période odo adani ko su korko yande odo phénomène ko gilli mum burdum dole heddo non menna holko furi wonde do rule neddo wadde contrôler neddo ko jiddan do ko fuf jogo réserve mo ngando horma ara waaw o mais rentirade parce que dum do fo so rentinom en waawno waasi tawde be hennete alors ay joni o portant plainte ne hayno mon lelo fod lebbi jagom te so tawi ko kiram tan wonno ko kulnod on en yewi goddo joni kam lebbi jagom so lelim dum hankadi o waasi on hasko jomu lela no ke lebbi jagom so debbo wonta hola dembo ma wi odo jange jam se tiendi est ce que waawta warde mo sen gummi me odo no fe divers odo fe divers ku debbaaji gor porti cher sermo on ex mari mak porti plainte ex mari mak non ma dañ hande woni hande duubi capantat e go kebe ciiri kambe didi addi tiadede de kanko debbo no wonno de suppu gorko ari en yidi bo jibna mak gondani hen o naati hene o yeki o hawo dencion bingel debel gotel me tiadel den kewno o wi de fois am dañan no sax probleme ko ñamme o susa ñaagat jibna mak parce que ben ko tellino dew ganga tiagal mum o seri e gorko mais gilo sere gorko o wodani hakkille mak yiddi restede o jetti ko avenir mak fofu o wodum focaliser e bi ko mo liggo o mo jaggi o mo yobo jangdi bi jo suku debbo hande o dañi duubi capantati go o bon jogi liggey mak moj babirado non meeda sodan demba haydar noddata non topire wode wajano ko mbada jono tawar suku debbo toy lieu de travail mak to liggro o mbi yamba ko wonnar ko yummak ko wonnar ko yummirado ko dum tamit o fot wadan demba kanko babirado yo topirmo parce que kanko jibini suku debbo ne wima berka hande weli wiide ka ana jibini tiadelum pawdade nenam fof mi selek an woni babam parce que dum kam ittata kon minni sa yidi hakkude meden wel yah nya wi nenam yo yafi ya tubno e nenam o yo watta dum saha o tawar suku debbo ken woni hakkundi fasira mudum o mo wulle mudum o haal ha yimbe fof ngandini suku debbo tiadel mudum joni yumira do porti plainte yo lamo hartombo yo accubi yum sabo mo ngandani tiadel yum mak sabo juubi tiabantare go woni cikkano tan ko kanyume bamum e desndiri gasi meda andunbe babirado ko ni wadanno yummako walla topirtana ko mo be joni yimbe fof ngandi tiadele mak o do no gorkaaji kam tialir gor ma hulbi ni de ko non wana salid adandi sahaji net en wada ko ngannado hore mako halu plan ber ko net jungu hinden nanne walla jungen nanne hindu ko ko wawa yeltindi walla jungen nanne jungu neddo nanne jungu mi der gaska wawa yeltindi quoi
afami kambe did fuf kanko debbajo sayi jimnabe en bi e won fatmin chubonoma gorko ko miijade jang parce que djoumen kallu chubini ma rek chubantuma ko mod e kewan hewan dowe heddo non dawgal ko chance wona choix parce que ndugo choix mun fo yanat ke buddo modjuti e djounon kanko su gorko quel que soit alpha kanko on timna de su chuulen de wingel heddo non on fonno jogade hakille wala maturité poddon o wasa wadde no wodratni mais sahaj ko jogade won certain djikuj njida autorité bié njagara toujours ko bié tan njita toujours jogade autorité e bié kanko djoun o jagade hakille makko ko yum chuulen de wingel hadar chuulen de wingel wadde makko fur ko wonde dum woni sahaj sa fof o yatono dumin bon wontini mom nims. Maintenant, si tu as hal ka o porte en plainte su yito lawol maw hal ka mem hol sabab bad ha o topite ak bingi dum wad bid sa jibni no way sifrat fof topis parce que bid ko ngal bid ko ngal topis hay gor anda hol tanafi hay gor anda bonna fiar tan teego min haw kam hen kanko babira dum fonno jogade gatcha bom ya dum forso biddo yo wade makko fur koy wade makko ana topire ki don magi don aussi ha mawni hande biya dum tan il faut ko hay bingel mam jibinda topri da dum ha moni an badda ko fodde ma kanyum so moni dañu golle mudum c'est a lui kanyum ne wadde fodde mum envers parents mako so ko woda hewbe nendo wabira mum en topri dum en ha moni nen jogi khalisa bi meden nosde koy mum en gode bangi goddo gonda ko yum gonda ko bab so kawri e bom mum janen dok dum khalisa so kawre yum mum janen dok dum khalisen wiye bi keur ma sha Allah to yum mum nyaman yere bom mum nyaman dum ne heewi hande pratiquement sa ewi yimbe fof ko en heewi e yimbe ko non leldi en jidi indi alors ko ponno ko wadde ngopat dum tagal kono hakki jimnat dum feñat tane bit absolument et en aucun cas a wawa danj danyal ma wawa yod taw a nan jimnama parce que a wawa yob jimnat ni hay gor wawa yob jimnat heddo non est ce que jimnat be e bi ngaji walem ngaji ayani halu plobe kiwi o baba hayso tawi ko baba jimtel lon ko baba tan kanko babiraado no way sibra fu ko bamak tan mais heddo non o wadan ko fonno ko wadde e ko fonno ko wadde non baydo wadan dum bingingel usin fonno jogade kanyum ni hakili e maturité poddon a fami o wadan jimnan parce que jimnan mak o wadan jimnat gorko burdo on do sab handi so tawi o suanar di dewgal som nar dewgal so bam mak rokite ak dewgal mak ta ki valide enen nyaago tan de don tiadel en kiwu dak et kiwu dak handi e societe o mais quel que soit alpha ko waw rendindem e jom suuduma fof bingel ma ko bingel ma ko waw wonde hakkur ma e jom suuduma fof bingel ma ko bingel ma nedda dal yo wode bi yum ko wawi e ko wawa fof parce que adun kam ka hande tan anda janga hay goto anda dum do fo adda dum ko mang ngakere needi needi en modde bid en modde ned ay ned sani him e biar ngalu ngarwoni ngay ned ko needi don kedi el haj enen kew yidi mo parents je mumen njidarbe rokkudi dewgal saha tialo wala ngara biya adna he wona ned parents je ma tialo be don kew danje hen tan ko tiadele après mais c'est ça parce que kambe adande kala e domi sudu yarma ko yarenu tialal jibnan ma kel sofa alpha kanyum idimay sud donc su wima e wonde yarem on ça parce que jimnat ma dans tous les cas de figure il nan tamam e bonane absolument parce que dans tous les cas de figure parce que imbi won ha won wiyabe imbi ko yimbe litan ngoni be ganda horma njidi bi njidi nedda burdu men imbi holben jimnat e jangino ay jinnadama kala mo baada wayde yidi ko ya burdum absolument ay jangindom tout temps yidak e wonde wiyede habse de eleva mo burimi wadani nangam wala elef comme par exemple jengindu président de la république fay ci sel hande kanyum won président sénégalais ay nafori mais el hadj abbas ko dum do gaddunde ne fe divers de do yontere mbay nosto da bandirabe e ko weltana dem e kadi rokudi mi fartangi vraiment jeyede o do émission bad fayir batam lamij parce que halte ko do fuk ko gede godde e der sénégal donc vraiment ko weltana dem e weltana di hitti yanko ma yebi yanko ma timbay won fof enen biabe yo jam e kisal woné mabbe ainsi ko ané e cameraman ma fof quoi merci beaucoup el hadj minen ne ko weltare mawnde wonannomi douce gongol e yewtere nde en jetti en jari odon wottube hakkilaj modon e émission men fait divers ha yonter fand inshallah on jara Allah jara
kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon chadele mon gasi halabi cher ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji edk a sodi gasoil do ponoda yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda koy boutikaji amen low price kala ko cioda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangen ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndamma.